mi wino on ceerno alpha baji ko ceernajo jaɓanaɗo machallah ƴewgal lamgal ina wawi wonde so tawi ko caɗele goragu joguiɗa aɗa wawi arde kalda e o biyeteɗo ceerno alpha baji o rokkuma piɓol on saaha tiiɗa te tedda to banggue rewɓe ɗo joɗiɗo ko juuti dañani ɓinguel walla joguiɗo ɗen caɗele kanko ceerno alpha baji omo safra ɗum te ko yontere liggodirton ma yi waylo waylo aɗa woni e dewgal ngal welani hani aɗa jogui kulkuli ngam joom galle ma addude debbo goɗɗo a yetima to bawɗo muɗum surde kanko woni ceerno alpha baji ko nyawuji emori ndo siti e ko way noon omo ɗum safra ɗum ko balle sappo tan jokkotirton o safruma ha cella tul pisole ha e gueɗe gañoje sa ari to makko ɗo ganda foof gasi aɗa yiniri e debbo walla gorko te a yiɗa o janfoma jokkodiri e makko ko yaawi kanko woni ceerno alpha baji omo ummi toon to burkina omo joɗi to dakar numéro makko ko 77 137 23 82 77 137 23 82 ceerno alpha baji machallah. Hanga min mata cikta min wana neɗɗo walla komi huywere tan wonde galle ala kodi firti walla ko ɗum an woni saabi boneji ɗi joom wattami fof a meeɗa noddude joom tan mbajiɗa ɗum joom koko wela waɗata e galle he rewɓe mu kadi jooɗon pijiraɓe hay somi comtiñam tuni wi somi totti hen neɗɗo yo wuppanam jaɓata hule ayi noon komi tampo ɗum de te mi andinanno noon komi kew teb an ko mbaɗɗa ko no mbaɗa ɗum wadde ha an salamata noon ɓiɓɓe tottima kado goppa haymi ko juuɗe aɗa haala ɗum yeeso yimɓe fof
wona ɗum ko affaire naafiɗaagal ha an mbiɗa sawata ko ni tan an salamata an an moƴƴata ha jamais an an ka naafiki salamata a boni jiiɗumo fof sikkat ko an ka femme modèle taw ko an ɓuri jasde yimɓe fof an ko woni jiɗɗa ko mettinda men ko ɗum jiɗɗa an ko ɗo tolliɗa ko joni poɗɗa keɓde kado joni keɓda kado an minen kam min keeɓi ko ɓuri or ta tinani hanki so wonana tan salmat ina e boolo mo gortoten ɗen ɗo no joom jooɗi ɗo ƴeewimi ɗum ƴeewimi ɗon mbiyami joom mi jibinanima affaire o mi maayi mi tampi e joom waɗi kam rondoɗo deweji tan addandir galle ha o galle joni somi yaltini hannde joom loyru min cikkiɗam min mi wurtan gurdam belɗam harto ɓiima haalan ɓiima ani joom wonani mbano ɗon maaro kay ka weldani rewɓe makko ɓe ɗum taki mbaɗon ni kono joom wonnoma tan ko taniraɗo taniraɗo yo goɗɗum yo rokkam jaam walla yalta galle o a faami o galle kam neɗɗo wawa moƴƴude ɗo ay mi wayri wadde ɗo bétise beɓem haalde yam mbimomi joni gassi joni wonta wadde ɗo bétise kono an joni ko ɗum jiɗɗa hakkude men ha ko laaguel jiɗɗa ala probléme joni una wino joni mi change an joni ko jiɗɗa ko fof min waddum sa noddi kam ɗo mi ara toon an anda kam sax naafige joɗɗa an yeeso ma aɗa holla innocent taw ko an ɓuuri bonde ɗo en bravo an kam jaari hande kam hande mi dugdude ma ƴeewa mo mbami a ƴewra kam a yeesam o hande no wayi lappude ayno mbami ñantade an kam jaari ko muusba walla ko muusi mon mbiyatmi muusi mon ko jakka mo joom addani kam nde on mayat ko ɗum fasata ɓerɗe mon ɓe on jahat kuɓɓon gaz joɗɗon hen walla jahon maayo karoyoɗon min mbawa foftade ni an ɗum anma darade ɗo jimayam an kam salamata seka c'est à dire an joom ko joom gallam noon ɗum jogui plein droit addande kam cakka min mi jibinani joom tan joom no huwaya hule min hande ɗo e galle mi ala ɗo ɓinguel goto joguinomi joom fanni ɗum addi galle o fof rewɓe ha on yeehi mi andama artu mi anda arta woni ablayam a faami ɗo noon hande ko goto kersume galle kam ƴeewa mi ƴiiƴe mam salama keddiɗo fof wadde amen tan ko intérêt muɗum oɗon ɓuucomi tan elle kooti ɓuucitoɗi mbaalu ko ɗum musma ɗum mettuma ha ɗo fournitoɗo aɗa wayni no komi yiiɗa haalde ni maayi walla kocca bagal ma jalta bowal yaltude ƴeewa min ko wondi kam hen mi yaltude an wawa yaltinde an min an hande keɓɗa o anda kaɗoɗi ɗum mettima mbimi première fois dañɗa kaɗo joɗɗa merci an yalti sa jitti kaɗo ɗo mi siftinma par ce que a ɓuuri yontere bebbe ɓoppa ha pecce jamma oppuma toon are suula hana ɗum ɓuuri kaɗo an mi simi haya foti haalde hana an hande min chéri mi wawa comprendre min ñagan Allah gasnde wallam de a gasni wallam de mimi ko ya wallam anani no mbaɗa an andi ko musma mimi no mbaɗa ko medduma ko no mbaɗa andi ko holɗum no mbaɗa e balɗe ko min no ba no ba ko ɗum musma aɗa maaya aɗa faɗɗo aɗa ɗifta kono a maayat wallu yimɓe e balɗe kam wallu yimɓe ala an tumi a haala ko kalta ɗum maayɗo noon par ce que ɗum Allah ko mbawi intérêt wotere an woni debbam ala ko mbawatma mi sellani a waɗi am rafi hakke bon juulɗo keefeere poɗɗo nadde jaygol ko an heɗo mi haalanma noon hajjen wallahi ñande mbaɗɗa feere tan ha mbiɗa joom a jibinanimo o rafama hen haw o maayi wallahi azim an ma andumine ma so yiɗi maaya so yiɗi wuura
kono son cansañ comportement mon e galle he joni mi boɓɓita ɗum eyyi mo ɗon salman tan kettumi hen sa wi ni kongi ma ɗit tan mbiya galle galle an o galle ne hawma de eyyi mawnam ma yeehi laakara yeehi laakara wata Allah yurmi wata Allah yaafam dañi galle Halo. Ana ala ni gacce. Kado. Ana wala ta yimbe an. Ana wela an kam hay seeda. Ore kala mo bermo fasdo. Hay seeda wala wela kam. Tikki hana maayo. Yahat maayo yolo yo maayo wala mo gas yolo hen. An jaari. Wala ko musna hanati wadu mundir ma yelti do ala hande. An wala kala fayni ni. An mi ko ya ala kulla ala an mi hala ada hal. Mi no futi haalde mi ganda bibem sukam ko buri o. Ta tinani mi darani hakkunde gala mo da haal yimbe. An to gonda ada hewande jaari. Kala ni ko anani ko kaali ko. Galle ko min tan futi darare do fof mo wiya bebbe tonni kam mi hala oron haal. Ana ala ni gacce. Dinda me arum tinde parce que me arum haala na neldo. Ora men ja premier fois o ta berne ma mo jeere yimbe. Suyidi. An suyidi berne ma. Suyidi so berne ma bonan. Suyidi. An wala mi da ko son nene kado. A ɓooyi wattude joom no yalta suudam ne yaha leloyo suud ma mine mbiɗi nande kam kalmi komi nandirta a meeɗi nande kam kalmi ka wadde ko taki joom waga wadde respecte ko taki joom yawi kam nder ngo wuro tegi rew ɗum ɗo ganduɗa fawani kam ɗon an ko mbi ko min addi hoorema ko galle he ɗum taki ɓe jawi kam hande yayam wona hay aɗa garami ɗo hay goroyol sukkani kam komin addi ɗo hooram yayam acci kam ɗon ndihmi yaltini kam boowal galle mum te fof ko joom taki yiɗ ɗum ko taki mbiɗa waɗa sacrifié fof mais joom waɗani kam respecté ngarmi ɗon o galle on ko waɗa maltraité ɗon tigi rew mo tegani kam ɗon te komi debbo min ɓe ndesra noon ndesrami ko joom waɗa rewɓe waɗnani min heewi ɗo weeɗi salamata kado hay wedde kam kado min ɗum mettani kam de mais yo weeɗam joni yo weeɗam respect ɗum tan jiɗmi wawi joom hay ɗum mi wawa alde mum hay ɗum mi wawa alde joom te woni rewɓe galle woto joom fawi ɗum min komi tampuɗo ɗo etti kam weddi kam muritani hande joom simi acci jangaram ko kam taki ngarmi ɗo jooɗi min fonno simi ari ɗo mami daña jam e joom mais hay jam mi wawa daña joom hay jam ko ɓuri ko fof mi wawa daña joom woto joom fawi ɗum min komi tampuɗo mi rokki ɓinguelam muñ tan joom ko fawre Allah de Allah fawe men min jibin ɗum o ayi heccanki ɗo min cippiri emin ŋatodira guila ñande gatmi ɗum ayi balngol luɓngol jongol ha joni hengol ayam kadi tuban wawno ɗo taƴde nder sukaɓe mi dañi gacci jowol ko on fotani yiide biba koto wayi muñ ma Allah ma won Allah waɗi Allah kam si wallanimi ɗum tan ma walla ɗum ceeɗ muñ ka fajjel min komi tampuɗo min tampide mi wawtani muñgol chaque jour min muñi fa mi tampi ka fajjel min komi tampuɗo min ay sa yi kam ganda komi tampuɗo min muñi fa tampul komi mayɗa komi mayɗa ɗum woni kala mema kala ko joom wayi a yawta hen haali ɓe so jeeɓe gara heɓe kalmi so a haaldañi e simma hen wallahi sa renaki joom mayta ko woni sali bateeri ha yettoyo bateeri biba muñ joom ko cukalel o derdaɗo ko cukalel o inani joom wona cukalel ne jebel haw ara ɗo tan haw tawmi ɗo en hoto ha yimɓe no yawa kam ɗo e galle he haw ara ɗo kala rotere moƴƴi ambira ɗum salamata waɗi oppori ha yimɓe fof jooɗo e bol bottari ene wiya ka gaddi ɗum kado ɗum ɗon an noon gandirta salamata waɗa ko barke fullaga e mum salamata wona debbo galle mi wima ha mi tampi salamata wona debbo galle salamata wona neɗɗo moƴƴo sermo an salamata ɓernde kayit jogui
waɗa ko barke fulla koye makko no o bota yimɓe fof jooɗe bol batari o wi ka ko ɗum kado ɗum ko foti wadde seere mo mbimami seere mo galle ma wona e jaam ay sa sirani salamat Allah on seedi a metta dañde beelama aduna a dañta beelama aduna mulko ya kala ko wanma noon kala ko wanma ko an hen toon min haaja metti wonde hen de wonta hen haalde haala salamata kam min mo haalta hen manda fof ko addirimi ɗo hen haala salamata oppatam salamata sibo Allah min ko gaccu salamata komi jaltuɗo e gueɗe makko ha laaɓi sibo min ko ɓuuri kamen ko mettude o wi komo seere nde ɗen ɗiɗo so wima seere nde ane kay bone waɗi on kay wona debbo galle ceerno sehlaɓe ɗiɗo on mbiya ya jiwtan ñahlɗa e mum ñappoɗa e makko tan hankadi mbiyatana accata an min manda fof ko wonma est ce que gollaki men sibo ko waɗɗo ko an oppude ha yimɓe fof jooɗa e bol batari e nawligu no wayi ni nawliragal no wayi ni goppa ha yimɓe fof jooɗa e bol batari o mandi kam so haali ɗum ma metto heddiɓe koko mettata heddiɓe nani nawliragal ko noon sa hokki goɗɗo hunde goɗɗo oppude ha yimɓe fof jooɗo wiya kaari hokki kam kaja ko noon waɗata sibabu tan yidde mettinde heddiɓe ko ɗum waɗi ɗum tan ha ɓe mettina woda ko kaali nani jamma ma wasa welde hande kam manda fof to jonteɗa soko jaari walla soko biba a maayi arta jaaral galle kalda e mabɓe par ce que noon gonɗo e galle koko jagsi boy biba sal ki jaari surtout jaari noon jaari ƴeew probléme tokoso waɗat jaari ƴetta probléme waɗɗum probléme mawgal min ɗum hawimi jaari quoi jaari te min indi min ɓowi wondude suudu mbiɗa totam cadeau mais ko oɗo tota ko cadeau ƴeew ni ummiri e boolo o yi biba ummi yi boy salmata min salmata min a waɗimam teddagal a yetti kam wa haade hakkude men ɓe gacca hay bool kaala ɗum ɗon ɓernde sukuño jogui wonde ko jogui ko ɓernde sukuña ani kala kana ñaama neɗɗo tan ko ɗum o waɗata joni aɗa jiiɗi ren ka sehila so yi ay jaarim tan dogim garim ga e ma par ce que mbiɗen ɗum ɗo an tan wawi hunde a faami jiɗimi noon boye gara jaaɗen galle mbiɗa so jiihi kalda e jaari kalda e biba mi yaha galle to an ka wawa fewnude nder galle ma tan min mbaɗa ɗum fewnude min o ko biba ko kam mbaɗa e haalde ɗum kam biba ko neɗɗam on kam somi haali ma deeƴ kono noon ŋorñel ma nguel jaari min Hamidou mi huccita jaari miɗen mbaɗa wi jaari wi jeeri fati ballaji ko ga ballaji ɗo tooɓo tudiri wona Hamidou ɗon aɗen jiiɗi wadde ala ɗon ko camorɗa kam totta kam yaha marché em soodat hay palake goo fof palake sen palake kam totta jamma hanno ƴeew te coow moƴƴani yam booyi en coow an kanet coow waɗi kam reedu musour quoi mbiyam an kanet an tawiɗa maylo en lili aɗa ɓotta ɗum an jom min ko joguimi min haydara mi ala min kala ko joguimi koye ma kuccimo totta kam min to ko wontumami ko coɗɗa palake ay komi kandi ɗumam artir hakkille ma o ko kokkuɗa salamata ko heftu kam fof pota ko ni ari ardi muni haala ka mala hen goɗɗum kalam de tan heftu tan haala gas ɓe pota kamɓe fof aɗa woni fof haala ka telde probléme ma nani min mboɗo jogui gueɗe goɗɗe potmi lijjutoɗe ko wona wonde ɗon e mbaɗa haala salamata abdoulaye jono fayda jono haal ko heewi o jibinta ɗum barke de jibintata ko agresseur uje bonne haji ɗaɗo ko yimɓe ɓe nde muñiya koyen haji ɗan ko tan ma wonde seytane oɗo dañi metti mum ari haalan ma poɗɗa artude hakkille ma aɗa ɓeyda bone aɗa haala ko ganduɗa an ganduɗo ko boni o kadoli wonti bone on tan ino wonko jam ino yato somi haɓɓi ɗum ma malam ɗi kina kadu are gan tan gor ɓeenanan ɗum ɓe ɓeenanan ngoya salama kam min nattoya
argay he argay yaw ñu ko yaw am ko dogo ta Kuwen bi? kon dogo ta mi Mais kuwen? anda ko woni odo ko dogo ta ko kino nane bor bota dum wadi gila suba haaji mo do farama ara anjo e fonti kam ha halnam anjo ni am bebe ko jigi da kam do e galle he ha Ono kuwen problème. ko dum yota Non, min ado dum problème. Fatan mi halan ma quoi. Min mi yet detay to khos. Yow detay ngana da horma jiran hay ciowdi yettu dum baro dum problème mawd mais dum ko problème. Mais attends, fatan. Mina Salma ko debam. Oui, wala non? haltan mo pakam Salma ko debam. Min be jogi droit. Yidi ko yodi. So tan dum debam. Comme num dogrim ni droit ma. An mina ma tan godo. Allah. Alhamdulillah ngid ni mam kadu. haajum ala hen Mi buy adandem kadu. bim ko haajum ala No hen fatam tan halan mo. Mi buy adandem kadu. Te ha gotinan. Mais Salman don kay wad erreur kay jodi do e bol wi kam hebi cadeau patati patata. Bon, wodi erreur. Mi jabi dum. Mais on bara hen profité onan ni. bebe hedo mi do en mi daadu mi na salimat mi ngona goto anani kam kado do e gele he min to fikdum hebdo do en anani an mi haala haal ko tagi andi modo no ma giluso haajo tan appelam haal Wana mi yando. bebe ko to funto mi de ami haala haal an ko hande gonda salmato ko debbo ma ha ko hande gonda salmato fudi mo tutde kado haal nam an jo umma laari capantate tati a waɗaka barke fulla kayma Apa wana jom ɓuri joni woppum fus affaire o waɗi ceerten wana kam ɓuri ɗum kala ƴeewa wallahi ñiɗi fusɗa ha hunde heɓi mo heen an hajjel an a wonta ɗum wadde e aduna ma jo gowni yelde koko muyni moɗat ka bon ka jas ɗon teftuma billahi wallahi warma ɗum ɗon yaltuɗo ɗumno mbaɗo noon mittina ɓerdam nde min hajjel mi mittina ɓerdam nde ha ɓuri Jona ko jidda joni. jinmi andi ko jinmi hande jama Ja? jama mbimi hande miida o ko jama jinmi hande hada addatal mi Ala dum jama. haaju wala hen Est-ce que dan jama? Hey, foton malama adan mun jama. Jama jew sa yi jewdo gal ay nufu. Ay yer gallo ha par. Jew njeya pale. Da dañen budel jama. mi jaranaani mo lu Jerni nge sobe jogi. haaju wala hen hande galle o hande ma addo jama lo téléphone Oron téléphone? min ko yalum téléphone am Téléphone am min. lugam Bata téléphone o? ak téléphone o Won ko bata dum min. bébé ak téléphone o ak téléphone o Acca mi ya way wat problème ak ta. téléphone o Jon ko bata téléphone. ak téléphone o téléphone hande sa adan jama hande ta ana anda kam wala koy téléphone liggotoɗa sa adan jama o hande a heɓata téléphone Yow sa jare. On yow on lawam de. te Non, yow hot lawam. Miɗa dañjan probléme noon aɗen an min ko ƴettudem tan poymam he dow hooram de anani miɗa noon dañjan probléme ko ɗiɗo détail tan nan ɗum hakkundame ma a addat probléme de holon probléme te enen mbawi hen seerde noon ha mbimi ko ya seeram enen mbawi hen seerde mbimi ko ya seeram hande téléphone am jew oto mi mamde anani hotto meme mbimi mi addi téléphone am bébé puusam ɗo kikiɗo chronométre huɗon heure yoni ayi kikiɗo sa arani so jama o aɗani hande an ma anda so téléphone ma heɓata te puusam ɗo ya Jom Arga. wonay jargoyimo golle ay ƴitti téléphone am
o selim tottudem noon somi fi mom ɗo noon hay goto wiyam haydara jar sigat toñum wawi ay anda kam tan so mumi ɗo e mak billahi o yaltat gallo serat mom salam noon kalda e mak yotto tan téléphone mbiɗa probléme mi haalani an jaari ina waɗa ko mettuma an joom an kala gol jaari toñimɗo somi arema kalanmami ko jaari jingganta elle wona babma woto haaltanama haala jaari a nani so jiiɗi ƴakkadiron ha jaam ala hen a faami sa yiiɗi ƴakkadiron mbimami baba accat mbeɗa arema mbeɗa kala mi so rewɓam poɗɗa darade hen kaala anani pour ngo watta ko keɓe mbaɗata kam ko ɗo min rewan lawol de billahi wallahi ay ɗo mi renakimi ɗo noon moƴƴi min de kala salmata waɗi sahal ni kam mbeɗa wawi reglude biba men mbawi wadde masla ha seeɗa kono jaari ha jaam ala e mum ɗi kumanta jaari wayni noon wala roni gadda a wiyatami jaggani hen de saabu suwa fof min welno toon jaarimi haala hen kono si jaari toñi kam somi arema somi haali a ƴewta kam joni min ala droit ƴettude cadeau mi rokka ɗum debam ala on droit joni tawi ko joguimi ko cadeau goto wawi sodde mi sota goto mi tota goto somi dañi goɗɗo mi sotan goɗɗo islam wima saɗa waɗa ponda tottaɓe kamɓe fof walla sa andi sa totti addat haala sa totti jomum kalana ɗum guilloɗe tuuti mbiya ɗum ko sekkere hakkude men fof ko salmat waɗi ɗum te somi haali gonon jimat jingani salmat fof ko salmat waɗi ɗum ɗo ala ko waɗi ɗum so wona yiɗi rendini kam e ɓeyɗo e est ce que ɗum ɗo in ñooɗi aussi kalne ɓeyɗo gonga salmade waɗi tan yettudem tawi so o acca ha bool joɗo wone yettudem salmat noon jiida e ɓe joom ko dewle kono salmat jiiɗo salmata ko jeew so wannama teddu kala on woodi droit haalande kaw mum komin saabi o haali wona ɓe saabi o haali o acca han gonɗo on ɗiɗo o haalanma kono o accan ɗum ƴeew hannde joom biba ko nder suudu ga tawi min e huli ƴeew o haala ha o woyi ko wi aduna mum fof boni han joom aduna mum fof boni joom an ɓerde keefere joguiɗa quoi wonɗo ka karmo sa waɗan huɗem tan noon to wiɗa huɗe kanko wi o hulata kanko wi o fayata elle kanko famata jomi e nawligu kanko wi o hulata kanko wi o fayata elle kanko famata jomi e nawligu Jome no lip mum, obrese rewbe galle baba. Jome no lip mum, jome no lip mum. Jome no lip mum, obrese rewbe galle baba. Jome no lip mum, jome no lip mum.